darani ittimi rokki leñol ngol donc wonko waɗa leñol ngol ko heewi heddi noon ko leñol men wano ni tan ko Allah waɗi hen sutude kanta président Karaye Ba hewɓe wonko ganda hewɓe wonko paamani e makko omo jogui omo waɗani leñol ngol gueɗal no président oɗo waɗiri ni no Ibrahima Moutar waɗiri ni goɗɗo waɗiri ni gote fof wonko waɗi so tawi ko Allah mais kanko ne tuma nde goppal gouvernement Mauritanie natti liggade mum nde ko tuma mettuɗo te fittani makko no wawa yaade hen démission de poste muɗum ene woni présidence démissionnaire ko par ce que leñol mum nane waare ummade on dumunna feeɗe ñallangal faade hannde hay baba liggaki gouvernement ummade nden Allah andi no wuurdi koɗo liggaki gouvernement Mauritanie sauf nde woni député kadi ko ɓesgu Mauritanie suuɓi waɗi ko député à l'Assemblée nationale nde woni député à l'Assemblée nationale omo liggoto kadi abba 49 ɓiɗɗo haalpulaar nan liggo assemblée o natti wonde député hannde ma duuɓi sappo e quelque kono ha joni ɓen nan keddi toon e nguuyi hen e dino kanko ala ɗemgal wona yimiyenke pulaar wona mbaɗowo sédentri ɗum ko nafoore jiidade coopérative aji rewɓe dande maayo yo itte kalisa temedde jeegom ujunere nde heewi ñamdi mon liggude yaha jomi jiɗi artiri wi ala mimi ñamlani makko dokkuɗo makko ha ligguɗon ɗum ko wonnode ɓesgu ngol jiidani noon gueɗe social ala ko rendu leñol ngol ko dillinti ko umminti ko Hamidou Ba waɗani junngo mum waɗani hen miijo mum waɗani hen peeje mum ko wattani ɗo ko on nani rendini wadde télé Mauritanie télé to fuɗɗi radio gueɗe ɗiɗɗi fof o namdi ɗo wonno laamu Mauritanie ko laamu leño mako salima télé o salima radio o donc minen sukaɓe ɓe somin mbawi arde hannde min darima ndeɗo darde min daari min jettan Allah min jettamo kamɓe ferɓe laabi hamin mbawi arde min daari hen ɗum waɗi min mbeɗa sali gomɗinde wiide hankkadi minen min jontama yo place en kabbe dow hayde babae kewɗi minen min demni wona gonga par ce que soko so wini yaha yaadade mawɗo ko ferguitto ɗum waɗi hannde dental ngal so ngal ñiiɓi ngal dañama ha ko en jaltini candidat ko Allah e mabɓe e mi amin po perguiri fof walla ɗeɓɗo yande fof ɓe gartira donc mi mbiyata ko yo duusu ɓoye onon wonɓe gaade no mbiru mon naani gande koye so guire colama mbaɗama e ñorga kene naane daña hikka no woni hikka ma mo jarani ummade ɗo yaaki mumen mo jarani windirade ɗo mo jarani wadde hen nguuɗu mum wona Hamidou Baba wona place ko hoore mum ko leñol mum hikka woni notre dernière chance e ndiɗo leydi no mbimo joni oɗo hoore ko waɗa recensement kono jiɗɗen kadi minen hannde o comme hannde o enen fof hannde mbaɗɗen feere jiɗɗen ko heɓtude nguuɗo laamu calo neɗɗo mbiyomen e mbawi hebde laamu caloɗe ɗum kala nandiɗo mon konngol on mbawi hebtude laamu ngol caloɗe ɗum par ce que min mi gowɗinani gorko moɗo kadi fade walla joom hakkille joom ndimagu yidde hebde haqqe muɗum walla yidde laamade wi min wawa laamade holko capano ɓuurma holko jolfo ɓuurma holko sarkule ɓuurma ka neɗɗo nde tagore no yimɓe fof goni tagore ni aɗa jogui haqqe aɗa jogui droit laamade kadi laamoroɓe lammite en noon ko dentade lammite menen ko gowɗinde lammite enen ko coftal lammite enen ko rendinde ɗum waɗata men laamade donc so Hamidou laami ko eɗen laami timiɗe hono ƴeewen koye men hannde ƴeewen ɓesgu ngu jaww enen goni responsable nguɗo ɓesgu janggo e lamtede no mbimi nani ni kene werlande asmani wirtiɓe leydi ragare blakare mone men kala fof wonmo mission mo Allah fayi e dow hoore mum hay goto tan kani wuurde hoore mum ndene ɗene noon histoire no haɗa ñawde en janggo no jooɗaten mbiya waɗa karen kay bonnino karen kay moƴƴinino enen nden ɗen wiyete en bonnino ɗum ɗo noon wona Hamidou wona Blaise wona noon ko enen fof ndendi ɗum ɗon yo Allah koyen pewal ok nanodirde jogoɗon juɓɓudi gonon ɗo e nder Sénégal ndi tawi oɗon kattani hirjinde Fuutankoɓe commission ngaji battani mbawa wadde commission ngaji dillilon ɗum darɗon ɗum beele men dañi ɗo victoire mawɗo au moins kam nder Dakar ambassade ɗumen so binditima mo Allah sunan seeɗan jogui buɗum ɗiɗi buɗum tati ene wawi kadi wallide campagne wallide hani Hamidou wallide ko hoore
par ce que ɗum ɗo namdi ko tampere namdi ko ngaru donc gila min ngari ɗo kamɓe ɓe jallinani ɓe mballinani aɓe min joni donc président wonde ko antennaɓe beɗel gawde voilà oɗo jeeɗan ari ko joni dayani sabu tabi voilà onon antennaɓe ɓe ndi président vérifie si le wifi marche. A jarama. oɗo ko Oumar Sow comme oɗo gandi Oumar Sow ciɗi on jabbodiri ɗo oɗo président Balas ba Alassane Hamady Soma voilà oɗo ko mbiɗa Alassane Men mbiyetemi Samba Mbo jeyami ko Wudduru. Samba ko Wudduru eyyi Wudduru jeyami komi musidɗo président noon. Eliman, ko vérifie si le wifi marche. ceerno aussi jeeyaɗo ko guettude Ama Thiam ambassadeur ça va no mbaɗa bisimilla o ko Ama Thiam jeeya ça va hey bisimilla ma mbaɗɗa tampere a selli. kono mi wiyaɓe bisimilla man kadi min natti hulde sa andi sa yi enne ñañiɗo e ñiiwa ene yiya yeeso hulta yeccittan ko ñañiɗino fof minen min ñañime ko ɓuuri ñiiwa onon ɓe ɓuuri ñiiwa min beltima no feewi hankkadi min natti hulde par ce que min gandi min teelata min teelani tawde hay gani ende min keeɓi ɗum ɗo bandiraɓe ne garani ende salminde juurade e duwade andinda minin belti e komin gone dow mum ko fecciti ɗum min teelani wallahi min beltima merci bien Allah jarama on jarama yo Allah juutno ɗum ɗon yo Allah juut yo Allah juut Allah juut Allah juut